coftal ɓalli men. Oumar Mamadou Sow. coftal ɓalli men tedduɓe heeɗiɓe e yeɓoɓe RFI fulfulde daɗi duniyaru on calminama wonani en hande kadi weltare sanne no e kala saaha ardi filande on yewtere mon coftal ɓalli men e ndeɗo aletare hande tedduɓe nayortoɗen ko e toɓɓe ɗiɗi Ademola Lookman ɓiɗɗo Nigeria pijowo to Atlanta Bergame championnat mo Italie laatimo wondi pijowo lata ballon ɓurɗo heptinede e nder Afrique o heɓi ballon d'or ñande altinere faltinide ɗum ko toon to leydi Maroc wonno e yeeso ɗiɗo ɓe o foɗodiranno hono Serhou Guirassy ɓiɗɗo Guinée kam e Achraf Hakimi Maroc najo ma en jurnita ɗum tedduɓe so ɗum ɓenni ma en kal e Raya the Best pijowo ballon mo FIFA ɓuri heɓtinde hitande ujunere ɗiɗi e nogas e nayyi nde ko Vinicius Junior jibinande Brésil pijowo to Real de Madrid toɗɗa ɗum saabima hewɓe ruttitade e wiidi beele wona kanko wadde hanno heɓde ballon d'or mbo Rodri rokka e sikki ala noon ni mi en dippo hen no hannirta ni FC Barcelone iwi e jonde aroniri Liga mo Espagne Manchester City ina jokki bettude yiɓɓe e sehilaɓe muɗum haade meɗen uddide yewtere nden calminat yewtidiɓe meɗen Dieynaba Sow mi salminima Oumar Mamadou Sow en calmini hettiɓe kala mi salminima Harouna Deme salmitima Oumar calmini kala hettiɓe en toon to Paris la France eɗen gonde Yero Mangara mi salminima Yero Mangara ɗum noon e Yero Mangara mataw wondane men taw sikki alama o abbiti men tedduɓe ko ni woni mbadi yewtere men hande joni jañnoɗen tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daari duniyaru on calminama no mbiruɗen joni eɗen gandi andama holi pijowo lata ballon ɓurɗo har leddi e nder ha joni Afrique wonande ndeɗo hitande ɗum noon ko CAF woni gomu latta ballon Afrique ngo ganduɗa ko kamɓe tigui en dokkiri ɗum eɗen gandi ko tata ɓurno hen yakorede ko ɓen kay mbiyen poɗodiranno ɓen goni Ademola Lookman kame Serhou Guirassy mbo Guinée e Achraf Hakimi mbo Maroc ndiyano artuno ko ɓiɗɗo Nigéria o pijowo to club Atlanta Bergame ko on tigui yaadi e Rail o beele ɗum woni ni bettere heewi walla ala Dieynaba Sow haade men rokkude yogue hettiyankoɓe men ha e ɓiɓɓe Guinée ɓe ganduɗa gaddi hen jiyadi mumen anni holno ñawirɗa ɗum waɗananima bettere walla waɗi ñawiri ɗum ko gonga Lookman so heeɓi balore kanŋe nde omo foti ɗum heɓde saabu o gollima ɗum ha tengti ɗo e nder dunde Afrique guila to coupe d'Afrique ko waɗi hen ko yaademo ha timmode kanko kadi o jeeya e ɗowɓe won ɗon équipe e kadi ko waɗi toon to club makko ko kadi kono noon firtani kam ha jonde jaggumi ɗo mate Guirassy kadi no heɓirni Guirassy no wawno noon heɓirde balore kanŋe nde hayso woni Guirassy ko bonirako ɗo e dunde Afrique ko Guinée guila e coupe d'Afrique o ha ni en jii ko watta ndi ɗo henne ko no yaari wadde ko Guinée bonnanimo ngol ɗon kono kanko hayso woni kadi kippu makko to kadi ko gonga ma Harouna wiyamo ƴettani toon haydara kono wonko waɗi kanko kam e hoore makko wonko waɗi hayso woni kam o ardaki hen kono en jii Guirassy ko waɗi ko wadde kanko ne so ƴettino balore kanŋe nde ne wawno wonde wattano hawlano nden coow ɓuranno ne wawno wadde coow ni kono coow kam wasata hitande fof kala balore kan guilɗo hay caggal leydi balore kanŋe waɗat coow tan kono Ademola Lookman kañum kam so Allah ne handi hen ko noon caggal kay yiɓɓe sehilaɓe ne goodi e moni kala no wayi wade fof ne jogui fooɗoɓe e durutoɓe haade men arde Harouna ha e heɓoyde Yero Mangara en dokkat Oumar Ka ko goto hettiyankoɓe meɗen toon to Banjul leydi Gambie kankone won yiyande nde o waddi hen e yiyande makko e o ballon d'or mo Afrique keɗoɗen mo alli men on calminama on beltanama kadi Oumar Mamadou Sow a salminama eyyi ko addi ko kam heɗen mbawi Lookman kam homba hen handi kam Lookman par ce que ɓeɓe waddateno foof sa ƴeewi Lookman ka waɗi ko e club mum walla waɗi ɗum hay e équipe mum national waktu mo tolniɗen eɗen mbawi Serhou Guirassy waɗani ɗum eɗen mbawi no Achraf Hakimi won ko waɗi kono noon yottaki Lookman par ce que Lookman woni mo gandanɗa hoorema équipe mum Atalanta to woni si footballani tan ko caɗele ɓe keɓata par ce que en mbawi kam woni joguiɗo équipe o kam Lookman en nani yiyande Oumar Ka mbeɗa sikki Harouna ko ɗon naniratmami haɗa yaadi e ko haali ko walla haɗa rendi yiyande kadi eɓe wiɓe fecciɓe hay so tawi eɗen gandi pecce ɗiɗi ɗe potani beele ko to fonno yaade walla ko ga ala min mi wona e fecciɓe mboɗo jaggi tan wonde Lookman heɓde tum ballon d'or
lawol a wano wadde ko dum hono yaari safan goɗɗo so yaarino wonani henne min ma hawam no feewi sabu kamɓe hoɓe pawi ho sartiji ɓe pawi pour tottirde kaf awar ɓe mbiyata ballon d'or o kanko heedi dow mi haalin ɗum dimanche jawtuɗo on yewtidde hen mi winoɓe so lawol rewnama e gardinta haw dadda ɗo e nder Afrique hitande de coupe d'Afrique des nations waɗi en jii kala nde waɗi pour ɗo yiyede hen darde dari ɓurde timmude nde kañum heewi gagnade o mo Lukman nani laabi tati e coupe d'Afrique te caggal ɗum haɗi yeehi ha final ñande final hawa Côte d'Ivoire hawi Nigéria mo foodondirtuno ɗiɗo kañumen fof jalti hoye lawol jetta he toon sa jetti Guirassy hande coupe d'Afrique o Guinée dara hen won darde nde no bonnanimo no heewi bonnanimo heewi wondi kanko ho gañinoto omo barmuno o fettani so wona e nde quart de finale o arti ho fetti hadi heewani e quart de finale hawre Guinée jooɗi sa jetti Achraf Hakimi Maroc darde dari football hikka nde fof woddoyani e coupe d'Afrique yahani ha final wadde fikki ala ko mbiɗa ko jomum waɗata e nder dongre mum nde no jogui hen kamɓe ɓe mbaɗiri ɗum ho noon Afrique jeeyi ballon so taw haade ma jewde hen to waɗe caggal leydi ɓe gardini tawa sartiji ɗi ha ardi goo hoɓe mbi goo ko mbaddaga e nder Afrique wadde mataw ko yimɓeɓe mbiyat ko Lukman waɗi to Atlanta e ko nandi hen ɗum fof jeeyaka e ko teddi beydere tan woni makko ko beydi tan ho darde o darinde sabu sa watti hen lawol diɗaɓo ngol nde ɓe gardini han mbaddaga e nde Afrique ɓe dewni hen han mbatta to club mo gonda o kala no mbawɗa wonde aduna he kala ko mbadda toon kono noon kala ko mbadda Afrique ardi haade duma arde nde dum ari nene Lukman ardiɓe hadi sabu gagnima Europa League kamɓe tatoɓe hay goto mabɓe gagna he coupe goɗɗo ɓurɗo on darde ɓurɗo ɗum dayo kanko gagni Europa League te final yaaru Europa League on ɗon biyeteɗo kanko nani tati e nder final he ɗum noon kala baddo ɗum heewani africain ni nanana bituji tati e nder final coupe d'Europe kanko waɗi ɗum ha caggal ɗum hadi on Europa League kanko ni meilleur buteur o Achraf Hakimi gagni tan coupe de France et championnat français Paris Saint-Germain waɗa éliminé demi-finale Ligue des champions o mo mbiɗa kanko tatini wo jetti sa jeewi kanko Guirassy woni gonga ni meilleur buteur championnat Allemagne wonani heewi kono haydara o gagna he kubuji ala raya goto jet haydara o jetta ala tan seedam fagal ki sabu to a waɗi non so tawi rewrini tan min mboɗo sikki ha lawol tan rewna cartiji football darni ho rewi lawol ay duho wadnogo ɗo hende ballon d'or européen de Rodri gagni Vinicius gagna hinde a yina yarunoni yimɓe goni wiide wona lawol kono noon UEFA ardini ho coupe d'Europe duuɓi nayyi foof watta duuɓi nayyi foof kañum gagnide coupe d'Europe serenahi tawi dardiɓe hen won darde kañum heewi gagnade so coupe d'Europe alano d'Afrique coupe d'Europe des nations arano ndeɗo hitani Ligue des champions ɓe gardinta ɗum noon Vinicius gagntono kono coupe d'Europe o waɗi Rodri heedi dow sikki ala men jubboy hen seeɗa mbeɗen ndi sen gari e ray the best o haade meɗen woɗɗoyde men jokka joni en jaltani nden toɓɓere kono woodi ko bandiraɓe men ɓiɓɓi leydi Guinée kaali caggal nde omo ganduɗa ko Guirassy heɓani ballon d'or o keɗenen hen jangtore nde Mamadou Diongasi ba waɗani en ko ɗi konguɗi Gianni Infantino andini aduna on fof ko Ademola Lookman hendi balorre kaŋŋe Afrique ujune ɗiɗi e noga e nayyi ɗum welali ɓiɓɓe Guinée ɗuɗuɓe ceerno Amadou Diallo hino tawa e maɓɓe min ha ko ɓe wowlata ɗon inde Ademola Lookman nden hiɗo tañƴini ko woni e darde ɗon télé on ko Serou Guirassy woni e innude ɓaytimi ɗo hooli Serou Guirassy ko waɗi kon wakkilare nde waɗi nden e nder hitande feƴƴude nden on jemma ɗon ɓay woni mi yi o jonnaka ballon d'or on ɓe wowli tun inde Ademola Lookman mi acci ɗon télé on ko huɓɓi ɗon mi yaltimi ceerno Mayatou Bari kañum hino holli ɗumgal ɗinamo fi kala himo falano yo Serou Guirassy foolu min ɓay mi nani o hendaki ballon d'or on a ngalɗina Allah ko tawdema joueur jogo kay waɗi performance ɓurɗo ko waɗi kon on ɗo waɗi kan labaɗo ka club o waɗi kay triplé e nder final coupe d'Europe ɗum noon fayda na wonɗo watta ɗum noon kadi lam falano moƴƴa yo ɗettu Alpha Ousmane Bari hino andintina won
wondema ɓiɓɓe Guinée fof ko Chérif Souleymane Pet ƴetti Ballon d'Or kanŋe. wano hande ko wonnen ɗo si wiyano ko Guirassy ƴetti Ballon d'Or on hayni wonani oti fierté Guinéjo goto Pet ƴetti Ballon d'Or haadi oti heɓaka oti anda welo mum. Annitine wondema e nder tarika Ballon d'Or kanŋe Afrique gila Chérif Souleymane e hitande ujunere e 1992 hari ɓiɗɗo Guinée wadorali ni Ballon d'Or kanŋe. Mamadou Diongas Ba Conakry, RFI. Mamadou Diongas Ba jungo maɗo funnama ɗum noon ko alda e betteri neɗɗo kala no fulɓe mbiyata ni lañƴe fof tekkina banggue mum heɓe jiɗanno ɓiɗɗo mabɓe o Sero Guirassy kono no Harouna wirini kaf kayni ina jogui sarɗeji mum keeriɗi kono Dieynaba eɗen gandi wona tan on ray rokkira e on kewo kaf awards nde tawno eɗen gandi sukku kadi ɓurɗo har leddi to batti fettoɓe e rokka ko ɓiɗɗo Sénégal woni o mo ganduɗa ko Lamine Camara enen gandi ko wayno leydi Côte d'Ivoire toon haala heewi nde tawno ɓe cikkuno ko ɓi mabɓe Karim Konaté jogori hebde ɗum ɗon kala hen ɗo rokkira tan mayi jewte mbaɗa hen kono an ɗon a waɗani hen an kam ɓerɗe ɗiɗi. wona haaldirde wonde Sénégal naji kono Lamine Camara kam en jii enen fof en jii ko waɗi ko hayso woni noon caɗele ɗe woni kadi koto Sénégal haaɗi ɗo sa wiya yerodira Sénégal e Côte d'Ivoire tan hakkille mataw nawatma ko Konaté kono noon sa ƴeewi kadi sukaɓe ɗiɗo ɓe koɓe mbaɗi ko Lamine Camara hayso woni o woɗɗoyani wonko waɗi en jii hay nde batten nde guitten nde Côte d'Ivoire yaltinde men nde en jii kanko pottal ngal o waɗi kanko ni o holliri hen hoore makko kadi so ɓenni ɗum caggal leydi kadi o holliri toon hoore makko no feewi wadde kanko Lamine Camara so heeɓi on ɗon raaya mi sikkani so ne foti wadde ɗin ɗon gulali foof hayso woni ɓiɗɗo Côte d'Ivoire najo ƴetti foof kono Lamine Camara kam so Allah kadi to Salzbourg kadi ombo gollo toon kadi ɗa hewɓe kam ina catanimo kelle Harouna ɗon ne ala hen bettere ha e kadi entraîneur mbiyen Eltow ɓurɗo har liddi eɗen gandi o mbo MS Faye mbo Côte d'Ivoire kamne kam yimɓe heeɓe so Allah catanino mbo kelle eɗo Côte d'Ivoire ɗo entraîneur mum woppirno ɗum e nder fallotirgo eɗo ɓamtiri ha Allah rokkimi hen polgol eyyi ɗum aɗa andi ko wiyete logique woni lawol to o ardi o jettiɓe ɓe tolni ɗo ganduɗa hankkadi wiyanoɗe hon maayi anani kamɓe no ɓe pijirtunoji monen mbiya hankkadi ɓe maayi ɓe guurti so o wurtiniɓe nde wurtiniɓe o yehi ha o jetti coupe woni lawol ɓe tottamo coupe baɗo ni henne meilleur entraîneur saabu hay sinno ho lebbi seere dabbidde wonani hay lebbi e semaine aji ɗiɗi o waɗi ho won hollirta tan won darde nde o darino ɗum noon so tawi hoye banggue sport gonɗen no wawi yenode hen sahaju darnete hoye jonde jurde ƴewte mbadda e ho juuti so on banggue ɓe ƴettirno naw yaruno rawane ni yarata hikkane entraîneur Maroc kañum ƴettanno tigi boto sikki winama he jaggomi saabu duuɓi ɗiɗi hande hoye pour ɓe hewde dow e hande de Afrique ha classement FIFA no presque baɗo sappo ardiɓe ɓe par ce que Maroc woni hen 12 Maroc woni hen kadi hattingde e qualification e gone wadde kawre mabɓe fo ala hen ɗo e poola fof o fooli no yaari ni no wawno wiyede kanko ɓuuri wonde favori kono noon gañiɗo raaya mawɗo e Afrique o sade mi winoma nane wonde sardije ɓe gardini hay banggue Lamine Camara o rawane kañum gañino hikka arti gañi aɗa andi ɗum heewani e suhaɓe ɓe neɗɗo heeɓa laabi ɗiɗi raaya o kanko noon ɗum o waɗi o heeɓi rawane o heeɓi hikka mi wiyani oyo wonde woni hakkunde mabɓe yehi ha final kono noon ciftoron tan wonde ho fetti e coupe d'Afrique e heewani hewno ho naata remplaçant sa rendini so wiyete temps de jeu ho waɗi joué coupe d'Afrique o guila fuɗɗi ha gasi o foof timmani mi-temps goto tigi sabu o natano minta joyi walla jeegom Lamine Camara Sénégal nde watta premier tour mo waɗi o presque nawano wiyede kañum rondino équipe mum e pour cuholel tohosel ponguel duuɓi dañde duuɓi dañiguel waɗa ha way noon alay saago tan woda kafne jewri ɗum yitere wonde nde jiiɗa yitere o kamɓe hotoɓe ƴeew Sénégal Côte d'Ivoire eɓe ƴeew sukaɓe ɗiɗo ɓe tigi par ce que statistique aji garat wona hakkude leyɗe ko ɗum ko neɗɗo fof ko waɗa neɗɗo o waɗi o te kamɓe ko eɓe ƴeewo ko ɗum ha ganduɗa wona yimɓe fof ƴeewoto woni no foti mintaji pettuɗa ha mbatta ho bituji nanuɗa e foof ene yimɓe ɓe jiirumani aɗa andi premier tour o bidma Lamine Camara nanɗo contre Guinée o boto si kañum henno downi tigi ko noon Harouna ɗum noon en jetti bandiraɓe ɓen ñaguimoɓe kadi yaafuy en keɓodirani taw e musidɗo men Yero Mangara ha joni e ɗum noon ma en ƴeew so tawi omo abbito men e nder yewtere nde ko ɗon natirten
e toɓɓere meɗen wonde the best en kalino nani ko ɗum raya mbo FIFA rokkirta FIFA noon eɗen gandi ko gomuno tambingu latta ballon e windere nde ngu rokki on raya Vinicius Junior o ɓiɗɗo Brésil petto toon to Real Madrid mbo hewɓe cikkuno Haruna ari hen nani seeɗa ma ƴettu ballon d'or battendiɗo rokkedi omo ganduɗa ko Rodri ɗum ni kadi eɗen gandi hewɓe kam mbaɗani hen ni ko français wiyata ko commentaire haala hewani nde tawno ina anda ina yiya kadi ko waɗi ko eɗen ƴewen Yero Mangara mataw eɗen gonde makko e ɓoggol ngol Yero Mangara mi salminima mi juurimama mi salminima Seydi Sow min ñaguimomi gonduɗaɓe tigi min ñaguimomi yahoyande mataw ko caɗele karallagal saabi lelgol meɗen jokkodirde wadde mi udditir e ma tan nden ɗon toɓɓere the best nde ganduɗa rokkama Vinicius beele eɗen gandi ko ɗum lata pijowo mbo FIFA ɓuuri heɓtinde e hitande nde beele ɗum ɗo hayso tawi jokkodirani rokkani hewɓe ɓe ganduɗa ko wiyannoɓe ko kanko ɓurno hewdude handude e ballon d'or ɓennuɗo rokkani ɓe gonga walla rokkani ɓe gonga ɓaade sa daari jayniyankeɓe woɗɓe ɓe kamɓe wona kanko ɓe gardini ardinimo haw heeɓi haw fooli heddiɓe ko wiyeteɓe entraîneur uɓe kamɓe ƴettimo e capitaine ji ɗi aɗa andi noon ɗum hollirta hunde so ƴetti ballon d'or waɗno ɗum mérité par ce que ummo handi hen kanko Vinicius a yi ko waɗi ko hitande ɓennuɗo nde ɗo kono noon the best ari fewnditi seeɗa wallimo haw ko yimɓeɓe jitno ko yo woni kono oto yimɓeɓe jejjit FIFA kañum koko nawlirta e France football ɓe gondino e jamono ɓe kabbi mon fof yaari banggue mum mais noon eyi mon fof waɗi ɓe jendi ɓe ceerni jooɓari no ɓe joni noon moni fof yiɗata ko ayi a waɗani ɗum ɗo min waɗi ɗum ɗo sport yimɓeɓe kalat tan kono ko politique ɓuuri hen hewde ɗum ni kadi ko yiyandi karalla coftal ɓalli Dieynaba Sow anne ɗon yurnide ngo mbaɗɗa hen wonde ko kalirnomi gila nde ballon kanŋe nde ƴetta Rodri Vinicius wasi ƴettude ballore kanŋe walla kañum fonno ƴetti ƴettani firtani Rodri fotani ƴettude ballore kanŋe nde walla o handani hen saabu on jii ko waɗi ko nane arone haala affaire goto foof ardinta ko pettugol muɗum walla compétition mum woni euro ko ɗum woni ko walliti Rodri aƴi min jagguirmi ko wayno FIFA mata ɓuuri yañude ƴeewi ko Vinicius waɗi to leydi mum e ko nandi hen to banggue nawligu kadi nani hen kono kam ha joni jaggum tan hayso woni o tottama the best wona ngol fuɗɗi o e ƴetta ballon d'or o ene ƴetta the best mbiɗa sikki kono ene hewno quand même yaadude so jomum ƴetti ɗum yaddini hen goɗɗo hunde ɓeydo tan jiruudi hen sahaji no waɗa jettaɗo ga haade jette to henne addi ɗum noon ko sartiji ɓe darnidi pour suɓade ɗe jiiɗa aɗan FIFA hande kañum sonoɗo best mum entraîneur uji woni kañumen no 25% woni nogas e joyi sa paɗi pecce temedere nde nogas e joyi ɗe kañumen jettata capitaine aji équipe jette nogas e joyi keddiɗi wona dañ capanɗe joyi janiyankoɓe woni journaliste en mbaɗa nogas e joyi kañumen ne heddo nogas e joyi yimɓe yeeɓoɓe ɓe supporter uji wiye kañumen ne yo cuuɓo hen so suuɓima ɓe ndendini foof ɓe ƴeewa hol gardiɗo min mboɗo sikkini systéme mabɓe o ɓuri wadde démocratique saabu entraîneur uji ham sono poti suɓade ɓe gandi ho cuɓoto capitaine uji ne sono cuuɓo hen sahajo aɗa suɓonima ganduɗa wona équipe ma on jii ɗum tawi jomum waddi hen nundal Didier Deschamps ardinani en jiiɗum hayɗo e leydi Sénégal ni no wano wiide Mbappé ko français ardina ɗum kono wadde ɗum ho tata bo leyɗele goɗɗe yirama haɗi wayi noon ɗum noon hollirta tan min mboɗo jaggi tan critére uji gonɗe je bestidi ɓuuri wawde hokkirde kono aduna no darorini yimɓe jiiya foof woni fo yiyen hoore mum pour yajde to henne mi wona wonde mi jaɓani wonde tan janiyankoɓe par ce que ha woni jangento wawa wadde critique aussi collègue aji ma kono yiyama wonde ɓe mbiya gonɓe leyɗele temedere gardiɗe classement FIFA ɓe journaliste en gonde ndi leydi mbatta voté so tawi ballon d'or France football watta organisé o woni yiya hen ha ganduɗa hollirtu wonde crédibilité ono manque seeɗa saabu wotoɓe a yiyat neɗɗo no wotta o kañum meeɗani yebde match football noon hawni seeɗa taw ko wawen Moussa Oumar Bari en jooɗo no kaala goto tan mbo gonɗe ɓerde mumen
ɗum noon ko ɗum mbawɗen haalde nden ɗon toɓɓere kono hannde mbawa wadde rippude seeɗa e championnat ji en ƴettat hen ɗiɗi tan eɗen gandi ɗi keewi kono mbo liga o woni toon to Angleterre kono toon to jafɗon Espagne kono kadi e Prime League so mi wi liga noon eɗen gandi guila championnat fuɗɗi won kippo gardinoɗo woni FC Barcelone hanki noon laatima o iwi e nden jonde hade match Real gasdo joni o fuɗɗade ni ko ɗiɗaɓo ɓe gonno joni kamɓe gonti tatabo nde tawno caggal Atlético Madrid gardiɗo e oɗo saaha championnat o ko Real de Madrid rewi hen eɗen gondi e goto hettiyankoɓe men mo ganduɗa ko Sénégal ɓiɗɗo Burkina mbeɗa wawi wiide kadi ɓuɗɗi Sénégal saabu ko ɗo gurɗa o saaha an haɗa jeeya e jinggunoɓe no fewi wamboɓe FC Barcelone no jiruɗa tellugol mon ngol ɗon no yirumi tellegon Barça oɗo saaha gon no muusi e ko saabi ɗum kadi ko saabi tellegon amen joni gon oɗo saaha ko gañande e oɗo jeere mo gandanɗa hoore muɗum kañum joguino Barça jogogon tingo hono no Messi jogorino Barça ni ko ni Lamine Yamal jogori Barça hande so waɗi gañande tan Barça na heɓa ɗum wono no e gañande nde ganduɗa hoore hoya ñawnude donc ko ɗum ɗon wonno no sababu e Barça perdi oɗo premier place hande soni tawde hanki en ƴeewi match o no fiɗirano ni so Lamine Yamal no wonno hen Barça no wawno dañude victoire do Atlético Madrid kono Fuseni eɗen ƴeewi mbawi sen ƴeewi français wiyata ko occasion ngaji fartanŋeji Barcelone dañi gam wawde wadde loggi ma mbiyen elle tan ɓe toɓɓani walla boofi ɗi keewi Barça fiɗi hanki fiɗugon mangon dukoy fayi match contre Real Madrid ɗo ɓe fiɗiray ni ka hanki football mabɓe ono yaari ni dernier minute ono ko ɗum fu ɗum boni domination mabɓe o fu dernier minute ono ko ɗum boni sabude ɓe yoppi e ɗum wonono défenseur ji ɗi ƴeeŋoyi tewta ɗum wonono victoire ɓeɗo heeɓi deuxiéme bi donc ɗon min perdi a faami ka miɗo ɗamini équipe o 2025 mamin waw wartude jonde aranere inchallah wurɗan ko rubani yero Mangara a yi FC Barcelone gay ɗiɗi mawɗi ko kollinini yeeso mum e oɗo saaha FC Barcelone daɗino ha tolni e poyeŋeji jeetati e oɗo saaha aɗa sikki ma weɓanɓe artandi walla hanti kam ko baɗ fo tan lappat goɗɗo a jagga e ɓoggi ala aɓe mbawi artude aɗa andi ɗum tawi football ne hamni ne hawni a yiyat neɗɗo no fuɗɗirto ni moƴƴata gayna yooɗa ɓe ganduɗa ɓe puɗɗoto yooɗa ɓe gayna yooɗata Barça lebbi ɗiɗi caggal kala mo nangi fi Bayern de Munich Ligue des Champions championnat kala mo nangi ɓe ƴetti ɗo Real ɓe ƴetti ɗum seeɗa ɓe mbara ɗum mais noon finat tan waye ko hayre woni koyngal ma ni e nder faɗo ma a wawata dogde joni noon ko ma jooɗoɗa ɓorta faɗo ma jaltina hayre nde ɓeɗa noon daɗete est ce que ma jogo doole pour wirtade ɓe ɗum ko Allah tan andi ko Allah tan andi e Fuseni hade mi woppiddemo tan ko cikɗa eltowo mon o hani wadde oɗo saaha no hani wakletirde kippu mon o ha keɓon ko ɓuri ɗum ɗo oɗo saaha minni e yiyande am Barça no ɓe foti walitrinde ɓe foti walitinde jaɓɓan sabude e joué mo Hansi Flick fiddannoɓe ɗum wonono puɗɗode championnat o min e yiyande am joni ɓe change on ɗon football ɓe natina ɓe fiɗa ɗum wonono tiki taka oɗo football ma gandanɗa hoore muɗum on ɗon natti e hebde ɗum wonono e diplôme hande e saaha mo gonɗen o sabude arande a yiyan ɗum wonono Kovacic ƴetta ballon jonna Lewandowski o marka hande Barça watta noon ɓe fiɗay ha ɓe naata 18 ɓe ƴeewa markude bi ɗon ɗum ɗon wawata aransade oɗo équipe Barça tigi Fuseni Tall jungo maɗa funnama Haruna koye ma joftinirami e toɓɓere wonde woni Prime League ñandete en memini hen ko ceerno Yero Mangara tan kesno hen rippude woni o Manchester City mo ganduɗa fawdirin duuɓi tati ina laami toon to Angleterre hande noon way kon lamɗo hetti caggal wonti mi yeji tatel mere nde no fulfulde wiyata ɗum ni en jii kawri mabɓe pigli nini pawtidiri e oɗo saaha mbeɗe sikki jonni mabɓe e nder liga o no woɗɗoy ko jonde jeetaɓiri walla jeenayyi ɓiri somi jumani e ko woni caɗele mabɓe hay eltowo o wi kay ina jaaki ɗum ina jogui ko hani ko fof kono Paul ronkama mboɗo sikki won doɓe tolni tan bawɗo fo rento saabu Angleterre ham yimɓe ne gandi sa won daɗani won daɗe yimɓe ne mbawi artude kamɓe noon haydara yahani doɓe tolni ɗo aɗa andi Manchester City saison o to daña fiye laabi jeenayyi wayri nanede mataw duuɓi sappo battidiɗi guila Pep Guardiola ari toon ko wayni waɗani matchji dada toɓɓe sappo e ɗiɗi hakkude mabɓe e Liverpool te haade Liverpool no jogui match retard no mabɓe ni ɗum noon no wawi haade ɓuura hewde ɗum hollirta tan wonde kono noon gasani aɗa andi eɗen ciftoro ɗo henne won
nder duuɓi ɗiɗi caggal Arsenal darinoɓe 11 toɓɓe ɓe garti ɓe kepti ɗum noon no jari rentade tan goppene mabɓe hakkille ha ɓooya seeɗa saabu yaawi wiide wonde ɓe perdi titre walla ɓe jani ne heddi haade tigi ɗum noon wadde gathani tedduɓe on paami yewtere nde gati ha laawi to haɗonude ɓudden en hannde to karallagal to Saran Doumbia e Cheikh Ahmadou Bamba Diop juuɗe moɗon kumnama